Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, nuhayyikum bi tahiyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanama, on du'anama, on jarnama, on talnama ka duɗal men ɗo Bellevue, karamoko meɗen Oustaz Abdoulaye Ba ɓe senike. Haray hiɗen fuɗɗade oɗo dars. Haray ko toli moɗon nde ɗo deftere fiqhu sunna, ko kayre wonɗen e janngude ha joni. Hiɗen fewnditi e fii oɗo jihad, fii yo en faamu ɗum ɗo moƴƴa, fii yo en waawu naftorde enen kadi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Si nde ɗo lanni, hitto e nde ɗo deftere nde Shaykh Fawzani windani en, Al Irshad ila Sahih al I'tiqad. Nde ɗo ko deftere tawhida, deftere kelɗunde, nde tawi tigi tigi on, hinde ɓeydude en moƴƴa, hinde ɓeydude en onon kadi wonɓe ɓen ka gaɗa ndiyan ton. Hiɗo weltana ɗon, du'ana ɗon, jarna. Hare en toriki Allahu subhanahu wa ta'ala on yo ittan en andeji ɗin, yo addan en naforeji ɗin, yo yafano en bakkatuji ɗin, o danda e waɗgol goɗɗi goo. Yo fewno en, o fewnana en ɓeygureji men ɗin, o waɗa en ka aljanna makko wondude e nelaɓe ɓen e sahaba ɓen e jokkuɓe ko ɓe jokki kon fof no moƴƴiri. Ha ñande darngal ngal dari, allahumma amin. Haray min weltanike on, min du'anike on, min jarni on. Haray tigi tigi on, ko en wakkilo janngugol ngol, wakkilo ɗen faamugol ngol, wakkilo ɗen kadi gollitirgol ngol. Haray oustaz en ko teddungal e moɗon, ɓe senike ɓe buya maɓɓe. Hande kadi ɓe senike ɓuri ka wowi ɗon. Haray yiɓe weltana, haray onon kadi o weltanama, on du'anama, on jarnama. Haray miɗen wiya on tafaddal ya oustaz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Summa salatu wa salam ala Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbatihi al-kiram, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ɗon haray hande ko addu'a indal qitali. Hande en jangino, alwajibu aljunud. En jangi ad-dawatu qabula, addu'a qabula al-qitali. Ɗum sakkiɗen jangude. Awande jangude en wasiye Rasul sallallahu alaihi wasallam, e wasiye ko Sayyidina Umar wasiyino kon, kanko kadi sahabajo mo imminno on hoore hare nden, ɗum ko Sa'ad ibn Abi Waqqas. Bon, hande ko wonɗen jangude ko addu'a indal qitali. Toragol Allah saange hare nden, fiiɗa mari doole. Ta holo doole maɗa ɗen. Ɗon andi Rasul sallama ñande Badri o du'i no moƴƴa. O du'i ha Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ɓa woni, tiggare maɓɓe nde yani, ko wiyete bugehu maɓɓe, ko ɓaɗi ko dande maɓɓe ɗo yani, ɓe ƴetti, ɓe watti ka balawal Nulaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, Nulaɗo ɗum ɗo yoni. En andano ɓe fuɗɗino du'a, leer ɓe fuɗɗi, kono ɓe neɓu du'agol ha fi Allah wallu ɓe. Ko ɗum waɗi, an neɗɗo on, fi an jombi, e mari cellal, toro Allah subhanahu wa ta'ala on, du'o, yo Allah hokkere jurriya, nafowo. Kala piiji ko watta kon kadi, golle ma moƴƴe ɗen fof, toro Allah subhanahu wa ta'ala ballal. Ko ɗum waɗi so inni, addu'a'u indal qitali. Wa min adabil qitali, no jeeya e noydeji nde ɗo hare, an yastaghitha al mujahiduna, nde faabinortoɓe waɗoɓe jihadi bir rabbi, jomiraɗo subhanahu mo laaɓa wodani o. Wa yastansiruhu, ɓe ɗaɓɓiramo ballal. Yastansiruhu, wa yastansiruhu, ɓe ɗaɓɓiramo ballal. Fa inna nasra, sabu ballal ngal biyadillahi, ko jungo makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala heɓoto. Wona ɗuɗugol ngol. Siko ɗuɗugol ngol heɓa kano doole, ara noon ɗuɗuɓe ɓuri mar doole. On andi ñande Badri, hari julɓe ɓen heɓraɓe, bondirtake ɗuɗugol. E heɓilagol fi alaji hare nden. Kono noon, ko feƴƴino kon nden ñande no holla en hen ɗum. Ha? Way, fa inna nasra biyadillahi. Siki ɓawo men, wa man nasru illa min indillah. Wa qad kana, kono ilatake haza hadiya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum ɗo woni peewal Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ngal. Wa hadiya peewal kadi ashaabihi wonde makko ɓen, min ba'dihi ɓaawo makko. Ɗaɓɓi Allah ballal, sanga kala ɓe yalti hare, ɓe toro Allah subhanahu wa ta'ala foolin ɓe. Fii ɗa juulde jannga ɗa hoorude, hiɗa hedde sadaka. Ko farla ma ko taaga ma hiɗa wattani jili ɗa kippi. Ɗum no yongitortaake. Ko e nder ɗum kadi profitata toro Allah subhanahu wa ta'ala. Fa an Abi Dawuda, anna Nabi sallam qal, ɓe maaki, "Snatani la turaddani, addu'a'u inda nida'i wa inda al-ba's hina yalhumu ba'duhum ba'da." Abi Dawuda ɓe fillike, ɓe inni Nabi sallam maaki, nokkel ɗiɗi. Ɗin ɗon du'aaji yiltitaake. Ɗulle ko honto? Addu'a o du'agol inda nida e sanga noddinaandu. Wa indal ba'si e sanga hare. Hina yalhumu sanga soppindirta ba'du yoga maɓɓe ba'dan yoga. Tago Allah subhanahu wa ta'ala fewan ɗon. Kon ko malli fof, ta amu tago Allah subhanahu wa ta'ala ɗon. A jaabinante. Ɗimmun ɗum, qala Allahu azza wa jalla. Allah on, tedduɗo mawɗo on o wi'i, "Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Janto tuma nde faabinoto ɗon joomum on ɗaɓɓirta mo ballal, faabo, o jaabinano ɗum fof ko hollugol fi du'a on. Ha? Ha. On anndi, ɓe annabaaɓe, Annabi Ibrahima ko endu makko ko, "Rabbi habli mina salihin." Ha? Ha. Oya kadi wi to, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairu warisin." Nabi Zakariya, ɓe fof ɓe tawi subhanahu wa ta'ala, Allah ko ɓiɗɗo moƴƴo. Falluma zarra kono. Tammun ɗum, rawal salasatu filliki totoɓe an Abdillahi ibn Abi Awfa. Wonde anna Rasul sallama fi ba'di ayyamihi yoga ñalɗi makko allati laqiya fiha al aduwa. Ɗiɗi ɓe hawri e ayɓe ɓen. Yoga ñalɗi ɗi ɓe hawri e ayɓe ɓen e muɗum. Intasara. O habbitino hatta malati shamsu ha nange liiƴi. Woɓɓe nange ooñi. Masalan, nge wi ka tumbere asama, nge yaari, hallaka, nge mutiroyta toon. Ka mutirta. Summa qama, refti ɓe dari. Finnas, hakkunde yimɓe, fa qala, ɓe inni, "Ayyuhan nas, kono yimɓe, la tatamannaw, o taw yelo few, liqa al aduwi, hawrugol e gaño. Taw yelo hawrugol ayɓe ɓen. Wasalullaha, tore Allah, al afiyata, cellal e yaafuye." So heɓi cellal e yaafuye, tawno junubaaje no haɗa on tigi gaño ko faala kon. Parce que no sakko neɗɗo jaabinande, e ko tori kon, si junubaaji ɗi nduuɗi. Si noon o yaafaama, tawi Allah hokkima cellal ngal, ko ɗum so woni tore mo kanko Allah ko wiyetee kon aafiya. Fa iza laqitumuhum, so hawri e ayɓe ɓen, fasbiru, hara ko muñu dey. Yani fasbiru wasbutu, wasbitu. Muñoɗon, tabiton. Ɗin ko wonduɗe non. Si goɗɗo muññaaki, o wawata tabutude. Jooni noon, si tawi woni ɗa muññi, ɗa dogude, est-ce que ɗum ko muñal non? Ko wonde ɗi non. Haray muññe, wa'lamu, anndon, annal jannata, aljanna on, tahta zilali suyufi. Ɗum ko senngo ley ɗowdi kaafaaji mo. Ɗon anno jeyaa e sabu maɓɓe qaatin, Nulaaɗo sallam rentini e muɗum, Abu Hurayra fillinani hadis on ka Imam Muslim. Ɗon piiji jeeɗiɗi ɗin, kono e jenɗum ko altawalli yawmal jahfi. Doggo ñande julɗo e keefeero fotti, an ɗa laɓɓa ko suuɗa, ya accaaɓe, doga yaha. Ko jeyaaɗo e kabaaril, bakka tuddinawɗo ma ko ni woɗɗitu mum. Jooni noon, ko malli o, hay annda maaya, won maayida e maɓɓe ɗon, ta accu ɓe ɗon doga de yaha. Kono o inni sina hara ko ɗaɓɓo elan, ta ɓe huɓitiima. Dogol ɗaɓɓa elan, ɗum ɗon haray, ɗa yanana ɗum ɗon. Harna Allah dogol de ɗaɓɓa ka yara suuɗo, acca ɓeya toon. Haray toon tigi fokkiti yahi toon, ko ka hiiti o fokkiti de. Naam. Jooni summa refti, ɓe anndi sinal maaki, ɗo aljanna no ka ɗowde kaafaaje mum. Sahaba no anndi yewtere Nulaaɗo na sama kala. Ko ɗum waɗi, ɓaawo ni ɓe feƴƴini, eɗon anndi ko buy murtuno. Kañum ittata jakka ɓaawo Nulaaɗo feƴƴini. ko o du'antono men jawɗe amen ɗen ɓeydo. Jooni noon, si mi itti jakka jooni, ko mbo watta on du'a ɗon hannde kadi. Min itta jakka few hannde kadi ɓaawo feƴƴini. Ayi, ɓe anndi, si o okkorii ɓe, masalan, si ɓe itti jakka ɓe jonni, o du'ike, ɗum no wela ɓe ha. Ɗum Allah wi no tabita ka ɓerɗe maɓɓe, saka nun. Yani yaskunu fi qulubi, fi nufusihim. Du'a ya Rasul sallam. Jooni noon, ɓaawo noon feƴƴini ɓe itta ɗum. Ko ɗum woni holli, kam Nulaaɗo maaki ɗo ɗen wonde mana haray aljanna no kadi ɗo, ɗowdi kaafaaje mooɗon. Ɗum holli hara ko ɓe wakkilo ɓe soppindire, haray ko aljanna ɓe fokkiti. Kamɓe ɓe considéré yewtere Nulaaɗo moƴƴa noon, kamɓe sabu ɓe anndi noon degré makko. Anndi goɗɗo si annda degré makko, fayda a sikkay ko sama kala, ko sama kala. Ko si anndi programme on, annda ko hombo ni. Naam. O wi'i, qala, o inni, "Allahumma munzilal kitabi," Allah tippinɗo defte, wa mujriya sahab, ilinoowo ɓe ko wiyetee e duule. A wonde ko Allah tippinɗo o ɗe deftere Qur'an, e ilinoowo ɗe o wiyetee, masalan, tippinɗo kala defte iwde ka asama ɗen, ko Allah subhanahu wa ta'ala tippini ɗe. Wa mujriya sahab, sihab ko ɗe duginoowo kadi wiyetee duule ɗen. Wa hazimal ahzabi, lancoowo ɗiɗo feddeeji, foola ɗi few. Ihzimhum, foolu ɓe, wansurna, walla men ala heedu maɓɓe. No jeyaa e du'a ko la du'orno, ha? Oɗo du'a. Jooni sa fokkiti hare, hara ko wakkilo. Moƴƴa ɗiɗo du'aaji. Tawi yimɓe ɓe kadi ɓe mba hulde yeeso ma, du'aaji no woodi muɗum. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hono ɗin du'aaji. Wa kana laatike, masalan, Allah min mawlorima, min waɗima ka daaɗe maɓɓe, heedu men e maɓɓe. Min mawlorima boneeji maɓɓe ɗin. Nayi ɓum ɗum, wa kana laatike min du'aa'ihi, no jeyaa e du'aaji makko sallallahu alaihi wasallam, iza ghaza, iza ghaza, so mo hawɗe, inna Allahumma anta adudi wa nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Rawahu ashabu sunani. No jeyaa e du'aaji Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, so ɓe adda jihaadi, Allahumma, yan Allah, anta adudi, ko an woni cembe an ɗen. Anndi adudi, ko pallare ni won ɗo ɗen, ko ilande ma ɗon heɓi dow kayente adudu. Aslan ko won cembe an. Wa nasiri, ko woni wallo walan o. Bika ahulu. Ko sabu ma an Allah subhanahu wa ta'ala mi woni gerdude ɓe ɗo ayɓe. Ayi, ko sabu ma woni mi fewjugol nde ɗo hare. Bika sabu ma kadi asulu woni ko mi wubbanta ɓee ɗo ayɓe. Sabu ma an Allah, wona sabu pakke on an no jatta, ma borno no sottina keerol ngol na ɗum de. Ko fii hen ɗum, ko fii kalimatu la ilaha illallah, a yamiri ɗum, on, ngol ɗo won towngol ngol, ko fii no ngol ɗo towira min kadi mi woni. Wa bika uqatilu, ko sabu ma woni haɓideede. Sinano ma mi haɓitano hay gooto. Ah, so wi'i jon kaari, kaari no janngi ko noon kan. O haɓidetaake, a nanta mo jannga, a sikka kanko mo newi. Allah hara ko ngonirɗa ɗo no ɗuman. Ɓaawo ɓurano laalo ñeeñal. A ɓurama kadi gikku moƴƴo. Jooni noon kanko subhanahu wa ta'ala, ala tigi yeetike kanko ɓuri e masala mo sengude gikku moƴƴo. Donc, kanko o heɓi ayɓe, an aɗon keɓude ayɓe, aɗa watta yiili de, siɗa noddude. Si kan kadi aɗo haɓi, aɗo noddude, aɗo Allah wiide, "Qum fa anzir." Ha? Hari ko Muhammadul Aminu ɓe jammuno mo. Kala gondo mo faalaka e anndu ko kanko yettuɗa, hari ko kanko tun yettagol. Kala ko jawdi a faalaka bonne, kanko halfinteno. Sansi ɗum ɗon ko ɓaawo Allah inni, "Qum fa anzir." Immo waajoɗa. Ah, immo ka suumuɗa ɗon. Anndi ko Muzammilu ma ɓaadi ari arde. Zammilu ma ari, neɓata Mudassiru kadi ari. Ilande ɗon, ilande ko inan qum fa anzir haa ɓe feƴƴini deƴƴaali. Itte wattu. Bokko baka ɓe naɓe. Na emmingol tun, walla. Wona emmingol de kamɓe kadi ɓe seynoto. Na emmingol kono tun de, on anndi nokkeeli ɓe tawama. Naam. Idan, o inni, rawahu ashabu sunani. Yimɓe sunna ɓen felli hadisi on. Jawabun ɗum, wa rawal Bukhari wa Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam da'a yawmal ahzab, ɓe du'ino ñande Ahzab. Ghazwatul Khandaq. Fa qala, ɓe maakuno, annde ñande heferaaɓe ɓen ko ɓe 10000, ñande Ghazwatul Ahzab, te julɓe ɓen ko 3000. Hollugol en hen ɗum, wa man nasru illa min indillah. Allah ko enen jippini malaika, ko fii ko ɓurtu weltagol. Wonde Allah addi renforce malaika walla on, kono noon ballal ngal mo waawno inde jooni, kefere fof maayo, fof maaya. Mo waawi minde henndu. Ɗum anndu kono, si innama jooni malaika ari ko walla julɓe ɓen, ɗum ɓeydina ɓe ko en ɗum wiyetee kon darja, ɓe welto moƴƴo, Allah immina malaika ɓe ko wallito. O ini kadi o ɓeydi, o ɓeydi. Renforce, ma ɗum Allah no waɗo yamiri. Ko tawata harana fi, harana de wonde ko haɓrugo, kono fi hen ɗum ko jarrabuye. Jarribagol ndaargol si innu ɓen ko gonga ni, ko gonga, so ɓe golla yamiroore, ƴettugol ka soppondire e goɗɗo. Fi Allah, ko anndugol jooni si ɓeyɗa ko gonga, ko ɓe gomɗini. Fa kasa. On anndi, ko wiyetee ko naafiki haɓata, suusata haɓude. Amintine kadi. Wa rawal Bukhari wa Muslimu annahu sallallahu alaihi wasallam da'a yawmal ahzab fa qala, o wino, "Allahumma munzilal kitab, Allahumma munzilal kitab, sari al hisabi, ihzimil ahzab, Allahumma ahzimhum fa zalzilhum." Ñande Ghazwatul Ahzab, o torino, du'a hoore ɓe, ɓe ɗo ɗen, ɓe woni heɓude, ɓe hefraaɓe. Maakuno, ko yo tippiɗo deftere nden, yacciɗo hasboore nden, foolu ɓe ɗo ɗen, ɗiɗo feddeji. O anndi wonde to haaluf, Arabe ɓe fop, e kala leƴƴi ɗin tatana julɗo, ɓe moɓondiri ɓe ingo argol mulugol, kun ndentu Madina, jama heɓana ko jinda. Ɓe ronkini leydi ndi, ko mema wono harmi. Ko memuɗa won ko ala kay yaha. O hannde kadi ɓe yaha ɓe joggita ko fes. Ɓe duyno o du'a, Allah jaabini. Allah liɓay ko wiyetee kon kulol e ɓeeɗa ɗen, Ma jayre har a wawa ɓe. Ko ɗum waɗi Muhammad ibn Wasil Ajdi, en janngi fii makko ɗon anndi. Muhammad ibn Wasil Ajdi, gooto e ardinooɓe ɓe maako no honndu makko wooturu no ɓurani mo sagataaɓe, wuluure, sortuɓe kaafaaji waɗugol jihaadi. Muhammadu Wasi, hein? Muhammadu ibn Wasi, Al-Majdi. Honndu makko wooturu, masalan, ɓanta ko honndu to Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu hen ko mujibu du'a, ko jaabinantoɗo du'a. Sabu ɗum woni ɗum ɗo honndu woni mo sagataaɓe wuluure jonnaaɓe kaafaaji soppugol. O accita on ka jihaadi. Hein? Anndi neɗɗo so woni jaabinanteɗo du'a, haray o heɓi moƴƴere heewnde. Al Islamu no ya tammu no himmira bi da'watil alami, noddugol tagore nden, al insaniya, tagore neɗɗankeyankore nden, ila dukhuli, naatugo fi hidayatihi, e peewal Islamu ngal. Li yan'ama bi hazihil hidayati, fi yo nemiro ngal ɗo peewal, o yastazilla, o ɗowɗino, bi zilliha, ɗowdi Islamu azalili, ɗowdi tekkundi, ɗowdi noori. Wa innal ummata, no mofte ɗen, al islamiya, islamiyankoje ɗen, hiya al ummatu al muntadabatu, min qibalillahi. Ko ɗe woni mofte dental ɗaɓɓirangal e tele makko Allah, li ila'i, feññingol diinihi, diine makko kan. Wa tablighi, e yottingol wahyi, wahyu makko on, faade yimɓe ɓen. Wa hiya muntabatun, ɓe ɗaɓɓirangal ɗo dental ngal ɗaɓɓira kazalika, ɗon kadi kazalika li tahriril umami, fi rinɗingol, hein, ɗeɗo mofte, o wa shu'uba, ɗiɗo jamaaji, kala wona indépendant, tahrir, wona libre. Ko ɓeɗo fawa ɗum ɗon. Wa hiya bi hazal itibar, no jeeya, ngal ɗo dental no jeeya, e ko taskorte, kanat laati khayral umma, ɓurɓe moƴƴude e mofte ɗen. On Allah yettere ni Qur'an, "Wa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar, wa tu'minuna billah." Hein? Allah. Jon noon, ko ɗum ɓurɗen ɓe ɗe mofte, ɗe heddiɗe. Sabu ɗum ɗo, ko enen accira ɗum. Nde tawno so tawi woni goɗɗo joni joni, so tawi woni o fokkiti yaade tun, o figi kananal. On ni waade yilto, yilto, mi tawoytaɓe ɗon. Ma ayi o fokkiti na yaha tun, sondu immike ndu yaari hella, ka sengo nana makko ina, laawol ngo welata, sinta sondu yilto. Ma bimbi o yalta tun joni nana hito cooli no waɗa, ƴukku ƴuruwi no waɗa hito. En, o, masalan, ko wiyete kon katinorgol. Joni si a andi tawhidi, hein? Haaju ma alaa e ɗum. An Allah e wolde, non non waɗa hito, inna, "Ih, Allah hara ko janni. Hi, ɗum ɗo ko jan, Allah, hi." Hula. A anndi so en a faami Islam o, haray piiji buy, dongal buy e ma, yimɓe wona e libre. Kono so a faami, a faamini. Kono moƴƴere nayi ma tun hattata, hara nayi hatte ma tun, parce que so woni ko fuu jannga si anndina, are no faaɗi, ko ɗum sunal maaki, "Wa balligh anni walaw aya." Aya gooto si anndi on, on anndin oɗa. Nafere non, ko ɓuri aya. Faamu gooto mo faamuɗa, ta suudu faamu, faami oɗa hara yaaji, heɓe baraaji muɗum kadi. Naam, so wono ko tuma kala wonɗo doctorat, ma hewte niveau oustaz, janna ɓangina, faaɗayno. Na wo fo heɓata on ɗon niveau. Wa kanat laatike makanatuha place ɗeɗo mofte, min ghayriha, ɗe tana majje goo makanate place al oustaz min al talamis. Place men eno ɗe siɓɓindirama ɗe mofte, ko konti oustaz ɓeya mofte. Rosɓe no ɗen, wa kanat laatike makanatuha martaba ɗe mofte Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, min ghayriha ditana majje, makanatun ko place al oustaz karamokojo, min al talamis, immorde janngana ko muɗumen. Ɗum so Allah inni kuntum yani ummatan wasatan. Jooni ko ɗo so wenno ɗen, khayra ummatin ukhrijat linnas. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Sabu noon ɗiɗo piiji tati. Ta'muruna bil ma'ruf, ɗo yamira ko moƴƴi, tan hono ɗum haɗa, anil munkari ko aña. Wa tu'minuna billah. Ɗo gomɗi Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum hooli Allah ko gooto. Wa ma dama amruha, tanki fiyaake ɓe ɗo ɗe mofte. Kazalika ko ni woniri. Fa yajibu no waɗɗi alayha e maɓɓe. E ɗe ɗo mofte an tuhafiza nde ɗe renata ala kiyaniha forme majje on. A dakhili ka nder, a rajo ɓal nder to lancode. Parce que si nder lancike wata moƴƴintinde ɓaawo. Forme nder jo on tawa o, kamɓe on tigi ɓe ton ɗen hara no kelɗi. Ka gollondire. Wata kafa e ka wakkilagol. Li ta'khuza fi yo ɓe nangu haqqaha, haqqe majje on, bi yadiha. Ɓe nangira juuɗe maɓɓe haqqe majje. Haɗana ma ɓe walle. Si woni ko woɓɓe goo wallata en ɗo ñaamen, ma yaren, ma heɓe ɗum e ɗum. En accira jooni gollude. Si ɓe anndi en alaa gollude, ɓe ngaynanta hoore men, ɓe adda condition ji. Si ɓe addi condition ji, en ƴettaali ɗi, ɓe inna amen naɓata to ñaamete. Anndi ko seeɗa seeɗa. Si ɓe anndi tun ɓe ngayno hoore men heɓay balle ko. Ndaare jooni, ɓe marɓe moyen fof. Si a nelday ɓe, ko kelle neldata ɓe. Ɓe neldete ɓe, si ko montre atta, tawa ko satta prix jo ɓe addanta. Si ko téléphone, tawa ko satta prix jo. Sabu hen ɗum noon, ɓe anndi ɓe heɓana hoore maɓɓe. Mo heɓanta hoore mum, neldete ko kelɗa. Kana noon. Fa hakaza. Jooni si ɓe tawi na en gollooɓe, parce que kamen ɗo rendi no jama o acciti gollude. Woni haa jooni tawi ɗen habbi, awa, ma aɗa wayri arde. Bato on no paandi ma. Ɓe annda peeɗe ɓe ɗo ko enen meɗen yowi hannde kadi. Piiji ɗin nde satte, wata no sikkirɗen noon. Ko si a wakkilike hannde kadi, e tedda. Ɗum anndi, inni o, wa man ta'akhkharahu amaluhu lam tuqaddimuhu nasabuhu. Mo waɗi haa retard, golle mum ne retardini mo, woni ɓaawoojo. Wona, o won, ardinta mo dambe makko ɗen, fimo mari dambe. Fii oɗo ko waliyaaɓe woni baaba e makko. Ɗum watta mo, o ma koohooje hoore ɗum ɗon dey, puisque sey golle a retardi. Ha? Naam. Hay ɗum waɗi so waɗama jooni on imtihanu ko waɗa ko imamu yagal, sey woni a janngaali. Est-ce que jooni fii ɓen ko koohooje a ƴette place maɓɓe on? Na gañiiɓe feƴƴata? Aha. Ɗum waɗi si o inni ka defte, ka taalimi ɗo, taalimi ɗo. O inni kam yaqumul abdu, kam yaqumul hurru maqama abdin, wa kam yaqumul abdu maqama hurrin. O heewi ka jiyaaɗo darto place dimo. Si dimo on jaɓaali jokkude soobe jannga, wona place makko on. Oya kadi wonta place oya on to. Ɗum saɗa ko ɗum waɗde nokkel buy. Ɓe ko satti ko satti ko lande, ko inde lande en annduɓe, ɓe wiyetaake lande ɓe, ɓe anndaa ɓen. Sika annde kaar no anndi. Sike no ɗo e karmakooɓe mara fowtaare jaɓagol téléphone ji. Ka. Si ɓe ɗanninaali tati fof, ɓe ɗaanotaako fayda. Ɓe wata ñaamde e ɓe. Parce que hen sonji are nduɗe, ha fi hen ɗum, are ɓe sonji. Gaynoowo goɗɗum tous, ko ɗum kadi metti hettude ha. No woni, no woni. Kadi ko qualité makko nduɗa woni, ndaare heɓe docteur ɓe marɓe. Si tawi woni ɓe ƴette ko limite ɓe watta. So ƴette yimɓe ñalla limite, ha saba nanngal. Si feƴƴi ɗo ɓe ne ɓe ƴettata. Sabu hen ɗum ɓe wawata fof. No woodi no woɓɓe kadi moggo maɓɓe ɗon hara ɓen ɗon alaa yaarede toon. Qualité. Ah. Naam. O inni, haɗa ɓeɗo ɗen ko en qualité heddiɓe ɓen. Enen. Ko ɗum si Allah inni en o place men ɗo ɗen, haɗa na en accu place on yeebo. Yeebe mo. Ko en wakkilo tinnoɗen ɓa ko Allah waɗi annabaajo men, ɓuri ɓe annabaaɓe fof, heddiɓe fof maɓɓe. Enen kadi ko en wakkilo, ko en haɗa ko place men, ko place karama kojo hakkunde jangana koye makko ɓen. Naam, o inni, ko ɗon ne? Watu jahida, ɗe tinno kañum ɗe mofte ɗe, ɗe tinno litata bawa, fiyo ɓe weeroy, makanata ha place majje, Allah ti ɓen, nokku maɓɓe tawata ko nokku tedduɗo, Allah ti on nokku wada aha Allahu fiha, ɗe Allah waɗani, kañum ɗe mofte, on ɗi nokkuji. Wa kullu taqsirin fi zalika, kala raɓɓinɗinagol e ɗum, e nde ɗo yamiro raɓɓinagol, yutabar no konte, minal jara'imi e kirim. So ɓe raɓɓinɗinike gay oɗo da'wa, tawa na goɗɗum sakki ɓe, hara ɓe raɓɓini no konte ko bone. Al kubra njano kadi, allati on yujazillahu alayha bi zulli. Allah no yoɓitira sabu ɗum no haray koyeran. Ɓaawo ɓe waɗa ɗum tun hannde kadi wona yimɓe hoyɓe. Goɗɗum ngo waɗata, ɓe hoya hannde kadi ɓaawo ɓe jaɓa place maɓɓe on. Wal inhilal e firtondirgol, awil fina ma yewgol lanna, wa zawali iwgol fes. Ɓen. Ɗum haray. Ɗum holli haray koye darano. Enen wonɓe janngude ɓen koye wakkilo moƴƴa, janngen, jannen. Torɗen Allah subhanahu wa tabitina e muɗum kadi, torɗen kadi, o newna en feere gollitirgol ngol. Haray ko ɗum ɗon woni ko yamiren en ɗeɗo ɗen. Na? Wal inhilal e firtondirgol. Masalan, hara gooto haajaka e wontiri, hara doole ala. Ko ɗum Seydina Umar maaki. Woy laatino hari ko en hoyɓe. Ado Islam. Islam ari en heɓi teddungal. Kala ɗaɓɓuɗo teddungal harana Islam, on ti hoyay. Salan Islam o tawi ko ɓe hoyɓe, ɓe naati Islam, ɓe teddi. Jooni noon kala ɗaɓɓuɗo teddungal harana ka Islam o ɗaɓɓiri teddungal ngal, on ti ko hoyre o sakkitorta. Parce que sina Allah si woni ha goɗɗo woni lanɗo, on hana hoyde ka. Ɗo tawi o basaki Islam, est-ce que o tedday? Parce que no ɗo lamɓe buy hara, ɗum fiɓe laami o jonnaɓe teddule. Haray ɗum noon ko yewtere ti haqiqaare ko ɓe holli ɗon ne. Haray ko ɗon ndaraɗe e nde ɗo, inchallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jarama fota Oustaz, haray mi weltani ko moƴƴa. Haray Oustaz Issa ɓe weltani ko, ɓe duwani ko moƴƴa, ɓe maaki ko ɓe jogii dennabo, ko ɗum haɗi ɓe seeno. Ko ɗum ɓe windi ɗo. Awa. Haray musidɓe men kadi no wiye honno Oustaz Atiga. Ɓe ko Liberia kamɓe ɓe woni, ko kamɓe kadi woni jeyi o réseau Islam Sans Frontières. Hari koye men ardu nun, kono mi yejjiti few. Ko ɗum anni ɗo mi yii ɓe connecti, ɓe suivre darso o. Joni haray yo ɓe yaafo, inchallah, e jour ji ara ɗiɗi. Kono mi ardu e maɓɓe, inchallah. Awa, inchallah. Hannde mi yejjitu fes. Allah, non, non, fes. Ko hanki mi waddi, nde a balɗe kadi mi waddi, mi yejjiti hanki kadi, hannde kadi mi yejjiti. Haray yo ɓe yaafo, inchallah. Exactement. Faala arde ga ɓe hiwro, inchallah. A wala ni no jamma, aɗa weldore wala ko tooli. Ko tooli. Ka men ɗo fewndu ɗo. E jour ji ara ɗiɗi men ardu, inchallah. Inchallah taala, inchallah. Allah ni no jamma ƴere. Awa, la bas. Haray ɗen natande nde ɗo deftere Al Irshad ila Sahih al I'tiqad. Haray koye wakkilo moƴƴa e faamugol nde ɗo defte tawhid. Wakkilo, inchallah. Naam. Awa, jarama. Oustaz Issa en no tori du'a. Ɓe mari dennabo ko ɗum haɗi ɓe. Awa, inchallah, Allah newnan ɓe ko faade joni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa. Summa salatu wassalam ala nabiyil Mustafa. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi kiram. Abad. O inni fa yajibu no waɗɗi ala du'at. E waɗeɓe du'a e noddandu. Ɗum de ko noddugo faade ni ɗo finde. Andi noddandu buy no woodi. Woodi noddeɓe jinganeɓe ɗum ɗo fiyo moɓondiri ɗum noon, kono ɗum ɗo ɗen e ɗum ɗo no serti. Ko wonno yewte ko noddangol Islam o. Fa yajibu no waɗɗi ala du'at, waɗeɓe du'a noddandu ɗum. Da'awa ɓen ila Allah faade Allah an yarkazu. Nde ɓe feŋoto, nde ɓe tutoto, nde ɓe tabitata. Ala janibil aqidati ka bange finde aqida islamiyya. Aksar Ko ɓuri ɗuuɗude min ghayriha, di goɗɗum ngoy non. Tawa toujours ay ko ɗon ɓe ɓurta tan duumaade e muɗum, finde ɗo finde. Yaqbalu, ɓe jaɓa, ɓe fewta ala dirasatiha, janngugol fii finde nden. Ɓe fewta fii janngugol finde nden, wa tafhamuha, e faamugol nde ɗo finde. Awalan, premier taw. Parce que huunde si a faamaali nde, a anndaa wallere mayre, ko so a faami, a anndaa wallere mum. Suma ɓaawo ɗum, yuallimuha kadi, si ɓe jannigi, ɓe janna. Li ghayrihim, koye nawa maɓɓe, ɓe janna woɓɓe goo. Ko ɗum si ɓeydo. Si woni an si a janngu ɓen jannaali, ñande ɓen ɗon maayi wo, haray hannde kadi da'wa on, est-ce que haray lo'aali? Haray accirede man, ko ɓe janngu, ɓe janna. Ko ɗum waɗi Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu filli hadis e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." On fof, si on tumundiri ko ɓuri moƴƴude moɗon ko jannuɗo Qur'an, jannguɗo Qur'an o janni nde. Ɗo noon hara noon ko jannugol fii Allah. Si a heɓi goɗɗo mum awa. Si tawi kadi a heɓaali, awa, anndu kam bonaali. Kono si tawi woni a yoɓaaka a jannata, aɗa wattangel dey taw waɗa a julra e Qur'aana o woni. Naam. Parce que buyno woodi ɓe jannay, kono si ɓe yoɓaaka ɓe jannata. An pay ko buyno no jannga. Taw do haray do yonti wattangel moƴƴa. An toujours en yewte fii ɗum toon ka ɓe seedingol piiji fii pay ko janngay koy koy e ko nande mum. Naam, o wi'i, ɓe fewtane ɗo jannde, awalan premier, summa yuallimuha, ɓe janna kadi kon ko ɓe janngi, li ghayrihim, ɓe janna woɓɓe goo, wa yad'u, ɓe nodda ilayha faade e muɗum, man ahrafa anha, naam. Man anharafa, kala seluɗo, anha gay ɗum ɗo, wa akhalla biha, o bonni. Allahu taala, Allah wi'i, yani Nabi sallam, "Qul hazihi sabili ad'u ila Allahi." Ngol ɗo laawol am, mi nodda faade e Allah, ala basira, e hoore dalil, ko tawata e hoore hujja. Aɗa nan noddugol tum, parce que si a noddama tawi, si a noddita a landama dalil, tawi a annda dalil. Anndi hara e bonni, ko wakkilo annda, ko wonna ko noddude e hoore muɗum, ko ma janngana ɗum. O ana min wa man ittaba'ani, e kala jokkuɗo on. Ɗum haa enen ga ka. Wa subhanallah. Sane wonani Allah subhanahu wa ta'ala, masala laaɓa wonani Allah. Wa ma ana mi wonaali minal mushrikin. Jiyaaɗo sirkooɓe. No hawi on ti selu ɗum ɗon fes. Ko ɗum woni, o inni o gaɗo wa yad'u ilayha, o nodda faade e tawhidi ndin, man inharafa, kala seluɗo. Anha gay noddugol ɗiɗo tawhidi. Wa akhalla biha, hara o bonni tawhidi, hara o bonni. Na ɗum o jannga. Hara o bonni ko haani kon waɗde, masalan. Qala al imamu Ibnu Jarir rahimahullah fi tafsiri hadhihi al aya al karima. Ɓeɗo imamu Ibnu Jarir, Allah wela ɓe, yurɓe ɓe, ɓe maaki fi oɗo ɗen aya. Yaqulu Allah ta'ala. Naam. Yaqulu ta'ala li nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul innu ya Muhammad, hazihi ad-da'wa." Wi ndu ɗo noddandu, allati ndu ad'u ilayha, ɗum woni noddude. Wa tariqatu, e laawol allati ngol ana alayha, ngal mi woni e muɗum, min ad-du'a, du'a e noddandu, ila tawhidillahi, faade wootinɗingo Allah gooto o. Wa ikhlasil ibadat, e laɓɓingol dewal ngal lahu wonande Allah. Dunal alihati, kada na ɗiya reweteeji, wal awsani, wasanuuji maɓɓe, wal intiha, haytago ila ta'ati, wal intihai ila ta'ati, wa tarku ma'asiyati. Wal intiha ila ta'ati wa tarku ma'asiyati. E haɗitagol faade e ɗoftagol mo, wa tarku targol ma'asiyati, yeddugol mo. Ok. Ma wal intiha, hewtu argol ala, ila ta'ati, ɗoftagol mo, wa tarku targol ma'asiyati, yeddugol mo, sabili ko ɗum laawol ngol. Wal intiha, e hewtugo, masalan, argol haa hewta ila ta'ati, ɗoftagol mo, wa tarku terto ma'asiyati, yeddugol mo, sabili ko laawol ngol non. Wa tariqati kadi ko nun, wa da'wati ko noddandu andu non, ad'u ila Allah, mi nodda faade Allah ta'ala, to ɗum wahdahu kanko la sharika lahu, mara kafidiɗo. Ala basiratin kadi hoore dalil. Hoore yananede. Bi zalika, hoore ɗum ɗon. Wa yaqini, wa yananede ilmi, gandal min nimore. Masalan, hara na o sikki sakka o. Parce que si tawi jooni a firi halfere, karama ko jo landike ma inna, inna hendu a maƴƴi a sansi ngon ɗon firo. Are a yananaka tafsir on. Ma si ɗa yenanano, ko même firo ngon wolata. Ko ɗum kadi, si a ngarɗo janngana ko jama, so o woli ha feere, nokkeli goo ay neno, est-ce que ɗum ko noon? Daari moƴƴa. So sansi firo ngo ya anndu o na yananede makko. So ene kanko de ko ni o faamiri. O tabiti, tawa oɗo ɗen mo tabiti. O wi'i, "Ana min wa man ittaba'ani," e ɓen jokkuɓe lan, kala jokkuɗo lan. Ayi, wa yad'u ilayhi ala basiratin aidan man ittaba'ani, ɓe jokkuɓe lan kadi ko noon noddirta, wa saddaqani, ɓe gonginimmi, wa amana bi, ɓe gomɗinimmi kadi. Ɓe gonginimmi, ɓe gomɗinimmi, ay ɗe sir. Wa saddaqani, ɓe gonginimmi, wa amana bi, o gomɗini. Kala ɓen noon kadi ko no mi rewri noon, ko noon ɓe rewrata. Wa subhanallah. Yaqulu lahu ta'ala. Yaqulu lahu, o, yaqulu lahu, nene mo ta'ala, towi zikru, jantore muɗum ko Allah. Omo towi jantore muɗum. Wa qul tanzihan, ka laɓɓingol lillahi ta'ala, wonde Allah wa ta'zima lahu, ko mawningol mo min, an yakuna lahu, nde latanto mo sharik, kafidiɗo, fi mulkihi, ka laamu makko. Aw ma'budu, ma reweteɗo goo siwahu, kena kanko, fi sultanihi, ka laamu makko. Wa ma ana, mi wonali, minal mushrikin, jeyaɗo e sirkoɓe ɓen. Ko Allah yamiri mo, o wi ɗum ɗo. Ayi. Yaqulu, wa ana bari'un, mo inna min mi dandi, min ahli shirk, ɓen yimɓe sirkanɓe bihi Allah. Lastu minhum, mi wonali jeyaɓe e maɓɓe. Wala hum minni, ɓen kadi ɓe jeyaka e an. Intaha kalamu Ibnu Jarir. Ibnu Jarir ko yewti kon, o hewti ɗon. Fal ayatul karimatu, aya tedduɗo ɗon, tadullu, no tinna, ala ahamiyati, important, e himme, ma'rifati, andugol, al aqidata, finde, al islamiyya, islamiyankore, ne waɗa da'wati, noddugo, ilayhi, faade mayre. Wa an ittiba ar rasula, wonde jokkugol Nulaaɗo alayhi salatu wa salam, hum, ɓen jokkuɓe mo awa, min man iqtada bihi. Ko ɓen ñentiɓe mo, fi zalika, e ɗum, ko ɓen jokki mo. Ɓen ñembinɗo mo, jokkuɓe ɓe kadi wono ɗon. Watta safu, on tigi sifitori bi sifatayni, sifaaji ɗiɗi kala, henɗi ɗin sifaaji. Al ilmu bil aqidati, anndugol finde sellude nden, aqida on, wadda, waɗi noddugol kadi ilayha. Aɗa na anndu fanka de. Si a anndi a wondi ɓe ngure maɗa, a wondi toon, an a fanki ɗum non. A yalta, a na jama on. Aɗa na non. Aɗa a timminaali. Ma ɗi ɗiɗi kala wona. O inni wa anna man lam yata'allam, wonde o mo anndinaaki ahkama ñaawooji al aqidati, finde tawhidi nden, o yahtam o himmira biha nde ɗo finde, wa yad'u ilayha, o nodda e mayre, fa laysa min ittiba'i rasul, oɗo kadi na jokkuɗo sunna Nulaaɗo ala al haqqi, hoore haqqi, masala oɗo jokka Nulaaɗo hoore haqiqa. Ay, ma wakkile. Ɗum noon innaaka Ceerno Kaate ma Alfa Kaari, ko kannguɗo ko wakkilo, kan kadi ɗum ɗo wona métier makko. Wa in kana min ittiba'i, si o laatake jeyaaɗo jokkuɓe Nulaaɗo on, ala sabili laawol iltisabi, dambitagol, wa da'wa makko. Hay so tawi woni o laatike o jokki Nulaaɗo on, haɗa koye laawol dambitagol e nodditorgol tun, kono haɗa tigi hay gana ɗum ɓaawo o gollaali fof. Tigi joni sani, on sunnayanko ɓen to, fof to wona e junngo. Kono to a buyɗo ton ko manki. Na ko dambitagol ton. Wa qala al imamu Ibnul Qayyim rahimahullahu fi ma'na qawlihi ta'ala. Oɗo kadi faynan anndi Ibnul Qayyim kadi firi. O inni ko maana muɗum on, wete fira muɗum on, o ɗo noddu ila sabili rabbika, laawol joom maa ngol, bil hikmati, wonde hikma wal maw'izati, waazu al hasan moƴƴo, wa jadilhum, wenjaaɓe billati, nde huunde hiya hasan, ɓurnde labeede. Wenjiraaɓe ko ɓuri kon labeede. Jooni noon o yetaade no o zakara jatigi subhanahu, omo sene woodani maratibu da'wa, escalier ji da'wa ɗi, masala martabaji da'wa ɗi kon toon ɗo. Wa ja'ala waɗɗu kan salasat piiji tati, salasat aqsamin, pecce tati. Bi hasbi haalil maduwi, embere alhaali noddeteeɗo on, façon makko on. Fa innahu, ko woni, imma an yakuna, amma o laato taliban lil haqqi, ko ɗaɓɓoowo goonga, o noddeteeɗo. Mu'assiran lahu, battinoowo goonga on, ala ghayrihi, di goɗɗo ko ina makko. Di goɗɗo goo, hara kanko ɗaɓɓoowo goonga, hara si goonga o yewtama goonga, battinay. O gollitira, iza arafahu, so o anndi ɗum. Fa haza yud'a, ono nodde bil hikmati, ono noddire hikma. Wala yahtaj, haton jina ila maw'izatin, waaju, wa jidal e wenje oɗo. Wa imma an yakuna, ma o noddeteɗo on laato, mustaqilan, ko sohli ɗum, bi diddil haqqi, contre goonga. Contre la vérité. Kana ɓen ta. Ɓen no, ɓen saɗaka men ɗo kan. Ɓen no woodi contre ɓe gonga. Joni oɗo haɗa, o bangge goto ko noon sifori. Ɗum saɗa. Parce que wola tun woni ka ɓen heewi ɗum ɗa noon le. Hiɗaale. Ande on noon ko ɓen jiɗeteɗo. Ma on ɗon guerre ɗon goy. Lakin kono, law arafa, so andi gonga on, asarahu, o ɓurna e gonga, watta ɓawo oɗo kadi jokka gonga on. Fa haza, ya tajo oɗon hato jini, ilal maw'izati, waajede. Oɗon ka, waaju hato jini. Bi tarhib, e rerɗingol mo, tarhib e hulɓingol mo. Rerɗingol mo hen ɗum, jawdi ma ndin, o oye, woni kon jungo Allah to, moƴƴere Allah nden. Hulɓinama hen ɗum, hulɓinama lette Allah ɗen kadi. Wona hulɓinto hoore ma. Wa imma an yakuna, foti laato kadi, tammo on, ma anidan, sallol ɗiɗɗo. Mo aridan, falotoɗo, hara mo falo, sa addi ko min non ko ɗawina, hi, ɗum ɗa non. Hara jaɓata tabbude ko. Fa haza yujadalu billati hiya hasan. O no ɓe jire ngol konngol ɓurngol labeede. Fa raja, so yiltike ka o fokkiti ɗon. Awa. Wa illa, si tawi o yiltaaki o jaɓaali, intaqala ma'ahu, eggida e on ɗon ila ghayril jidali, ko alda e wenje hannde kadi, in amkana, si newike. On no waawi waɗde jooni corps à corps, tinde e tasande. On sey woni, ɗum ɗa gaynata. Ayo. Ah. Parce que no woodi ɓe hujja gaynata, ɓe jaɓata. Intaha kalamu Ibnu Qayyim, lanni yewtere Ibnu Qayyim Jawzi nden. No ɓangi ka. Wa bi haza, ko sabu ɗum tabayyana, no ɓangi min haja, ad-da'wa noddandu, laawol ndi ɗo noddandu, wa ma yanbaghi, ko haani fiya e mayru. Wa tabayyana, kadi no ɓangi khata paljol ma tan tahijuhu, konko yaari e mum baad yoga al jama'ati, dente al muntamiyati, dambitiɗe ila da'wa. Ha? E oɗo da'wa islamiyya. Wa hiya tukhalifu, ndu hara ɓe lundi al minhaj, laawi as salim, kisal ɗin. Lundi ɗin ɗon. Laawi hisɗi ɗin. Allazi, bayyanahu Llahu, konko Allah subhanahu ɓangini, wa rasuluhu, e Nulaaɗo makko on. Ardana, alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan, haray o weltanama, on duwanama, on jarnama fota. Haray tigi tigi on hannde kadi en ɓeydi ko moƴƴa fii ko honno oɗo da'wa waɗirte. Haray ɓe kalasani en ɗo kadi ko honno waɗirte. Ɗum ɗo kadi no ɓurta e gollude nde ɗo deftere nafoore mayre on. Haray mi weltani ko Oustaz, on jarama fota, musidɓe ɓe kadi mi weltani ɗum fota. Yimɓe ga kadi ɓe buyi, ɓe wakkili, ɓe jokkitani. Ah, ah, ah. Naam. Ayo. وما لم تصف صفوف المسلمين من الدخيل. Minal? Ok, ɓe saffinaaki saffeji ɓe ɗe julɓe nder. Nder on si wona safel gootol. وما لم تصف صفوف المسلمين. Fala waynaade men kadi no mari innde bo ko Sonkoniya. Aw. Mi yaha to yen. Aw, inchallah, ala ba. Allah moƴƴi. Jazakumullah khairan. Barakallahu fiik. Allah moƴƴi. Aw. Wonno bobo mborkino. An giɗa mi yiɗi nani? Ah, jazakumullah khairan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Alam tara." ألم تر أن الله. Kana ɗon. Ko ɗum. Alam tara, a yi'aali, ma a annda. Ah. Naam. O wi wonde anna Allah, no Allah on, ya'lamu, anndi, ma fi samawati wa ma fil ard. Ko woni e kammuuli fof, ko woni ka leydi. Ma yakunu, haana, ma laatotaako, min najwa, immorde e soonondirooɓe, salasatin, tatooɓe, illa huwa rabihum, ko wonaa ko kanko woni nayaɓo on. Wala khamsatin, wonaa njowooɓe kadi, illa huwa sadisuhum, ko wonaa kanko woni jeegaɓo on. Wala adna min zalika, naa ko ɓuri fanɗude tato, wala aksar, naa ko ɓuri ɗuuɗude jeego, illa huwa, ko wonaa kanko, ma'ahum, wonde maɓɓe, aynama kanu, kala ka ɓe woniri. Summa rewti yunabbihum, humpiteeɓe kadi, o yeetitooɓe, bima, sabi se mbi amilu, ko ɓe gollunoo kon fof, yawmal qiyamati, ñalawma darngal. Inna Allah, no Allah on, bi kulli shay'in, kala hunde, alimun, himo anndi. Ibnu Kathir, ɓe maaki no fottani ahlul ilmi, wonde wonugol Allah ngol ɗo ɗen e ɓee ɗo, ko bi ilmihi. Ma'iyatu, masalan, wonugol makko ko bi ilmihi, mo wondiri maɓɓe ganndal makko ngal. Ha. Jooni si a anndi ɗum, haray an sonondirtooɗo, ma yiɗɗo noddugol coondi, wattan yili ko wolta kon. A waawi anndu Allah no ɗon. Alam tara, yi'aali, ila allazina, faade ɓe, nuhu, haɗanooɓe ani najwa, gay coondi, summa, ɓaawo ɗum, ya'uduna, ɓe rutto, lima nuhu anhu, ko ɓe haɗanoo kon. Ɓe tanajawna, ɓe wundondira, hiɓe sonondira, bil ismi, wonde e bakkatu, masalan, golle waɗɗinayɗe ɓe bakkatu, junub, wal udwan, e jaggutugol, ma'siyati rasul, e yeddugol Nulaaɗo on. Wa iza ja'uka, si ɓe arii ma, ɓe arii ma ka ma Nulaaɗo on, hayyawka, ɓe hiwroro ma, bima lam yuhayyika bihi Allah, kon ko Allah on yamiraa ya hiwrore. Naam. Wa yaquluna, ɓe inna, fi anfusihim, e wonkiiji maɓɓe ɗin, lawla yu'azzibuna Allah, hanno Allah letta men, bima naqulu, kon ko men wowli, hasbuhum, yonii ɓe jahannam, yiite jahannam nge, yaslawna, nge boni, yaslawna, ɓe naata nge, fa bi'sal masir, nge boni ruttorde. Anndi alyahuuda en, ɓe arayno ka sallama, ɓe inna, "Sama alayka." Ndi sama ko mayde. On tumanna, Nulaaɗo maaki, "Wa alaykum." Si ko ɓe buy ɓe inna, "Wa alaykum." Si tawi ko ɓe gooto ɓe inna, "Wa alayka." Jooni noon, ɓe ari ni, "Sama alayka." Oya, nene Aysata, no nene Aysata maaki, "Wa alayka samu." On tumanna, Nulaaɗo sallam maaki e Aisha, o Allah yiɗaa alfahis wal mutafahis. O yiɗaa bone e waɗoowo bone. O a nanaali ko ɓe innuma, a nanaali ko ɓe wi'uma, o min kadi a nanaali ko mi jaabii kon. Wo Allah jaabinanay, o jaabinantaa ɓe. Puisque ko sama alayka, ko mayde e ma, woni sama alayka. Siin yorɗon, siin. Sama alayka, mayde e ma. Nulaaɗo maaki, "Wa alayka." Ko nene Aisha kam tawi faamaali Nulaaɗo jaabike ɓe. Ɓe maaki kamɓe kadi du'a mo ɓe waɗi on, ko tanƴina ko ene jaabinante, na kamɓe ko ɓe wi'i en ko, ko weylani en ko. Donc, ko ɗum woni, ɓe wowla noon kam, ɓaa ɓe inni ɗum noon, so ɓe hooti, ayno, ok. Ka wonkiiji maɓɓe noon. Wa yaquluna, anndi o yaqulu ɗo, naa ka ɗenɗe ɓe inni. Ka miiji kon ka wonki Allah wi'i ɗo. Wa yaquluna, ɓe miijo fi anfusihim, ka wonkiiji maɓɓe, inna ka wonkiiji, lawla yu'azzibuna Allah. Ko hannde Allah lettira min ma naqulu ko min, ɓaa men inni ɗum, o waɗaali min. Hasbuhum, yonii ɓe noon jahannama. Allah wi'i, yonee ɓe jahannama o. Anndi ko miiji kon Allah feŋi ɗo ɗen. Yaslawnaha, ɓe naatay nge. Fa bi'sal masir, boni ruttorde. Anndi na hannde alyahuuda añi e julɓe ɓen ka. O inni, ya ayyuhal lazina amanu, ko ni gonɗinɓe Allah, iza tanajaytum, si on soonondiray, ma ɗum si on wunndondiray e haala goo, fala tatanajaw, ta on wunndondir bil ismi, e ko waɗɗinta bakkatu e mooɗon, wal udwana, jaggotugol, wa ma'siyati rasul, e yeddugol Nulaaɗo Allah on. Wa tanajaw, yo soonondire bil birri, yamirgol ɗiggere, wat taqwa, e hulugol Allah subhanahu wa ta'ala. Yamiri, ko yamirgol ɗum ɗo haray, wattaqullaha, hulon Allah, allazi on ilayhi ko faade makko tusaruna, woni mo ɓottiden fof mooɗon, alaa manko o. O wi, innama najwa, woni tooɗe coondi ɗin fof, ɗiɗo coondi mina shaytan, ko immorde e shaytan. Li yahzuna, ko fiyo sunu, li yahzuna allazina, ko fiyo sunu ɓen amanu gondinɓe. Ay, yo, immi ka yo sonda ɗum ɓe accama ɗon, ɓen no sunta, ta ko noon a wolede. Wa laysa, laataaki bi darrihim, kadi Allah ine, wa laysa bi darrihim, wonaa no lorra ɓen julɓe, shay'an, hay e huunde. Illa bi iznillah, ko ene hara Allah hoddiri wonde ɗum hewteɓe. Ɗo ko nandi toɗen, e ko Allah wini toɗen, wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Yuallimuna an-nasa sihra. Wa ma yuallimani li ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna. O singal ko ɗo to joni. O masalan ka lanɗo aya on tun o inni wonaali ɓe lorra mbir maɓɓe ko naara Allah hoddirino. Ko si Allah hoddiri huunde hewtay, mbele wongu battina. Si na ɗum, so hoddirano wawata battinde fus. Yani, yo Allah, ko ɗum, yuallimuna ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. O ɓeyni ko sonnde aade, sonna mum, ko ɗum wona battinde o, hara Allah hoddiri noon, fewta, si wata waɗde. Jooni haray na on tigi hulu ɗum kadi, ha. Anndi sa huli ɗum ɗon, acca ɗum woni anndugo ko Allah hoddirta. Ko anndu kala ko Nulaaɗo maaki ko Ibn Abbas, kala ko heɓu ma, ya anndu wonaa no woppayno ma. Kala ko woppu ma, ya anndu alaa rewetee ko waawɗo addande ma ɗum. Ɗum si a waawi ɗum, haɗa fuɗɗi heɓude ko wiyetee kon e bas molnaɗo ka finde. O yimɓe fof si hawti, tagi fof wallugol ma. Ɗo wawa tema nafirde sina Allah hoddiri ko nafore hewtide no. Si fof hawti kadi lorgol ma, wawa tema lorgol sina Allah hoddiri lorre hewtide. Ko qaida molnaɗo noon. Naam. O inni, wa ala Allahi, ko ɗon ka? Wa laysa bi darrihim, wona ɓe lorta ɗum ɗon hay ɗin condi, shay'an hay hunde, illa bi idhnillah, ko nayi ndunga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hoddirino. Wa ala Allahi, ko Allah falyatawakkal, holoto al mu'minun, ɓe ɗo gomɗinɓe. Andi kono waɗe. Joni noon ɓa Allah subhanahu wa ta'ala, ka ɓeynuɗo Nulaaɗo ala ɗon. Allah yetino ɓe, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, programme on, o wawa joni kala ko en, ka ɓe hewɓe ndaara kaydiɗi ndin, tawi Allah yetti ko wiyete ko ngangu, ñaami inde Allah ni ka won, man ke bonni. Naam. O wi noon, fof hawti man, Allah subhanahu wa ta'ala itti na iwno. Ɓe fof ɓe añi ɓe inte goto jemba Banu Abdul Talib, ta goto yeewi ɓe ta ɗumanno, ɓe lorri ɓe sampi moƴƴa moƴƴa e ɗum. Kono Allah itti. Ɓay ko hoddiri on hewti. Naam. In ya ayyuhal ladzina amanu, kono gondi Allah subhanahu wa ta'ala, iza qila lakum, si wonama on tafassahu, yanye fil majalisi, ka jondeji. Fafsahu, yanye. Mo ari tawi ɗon jooɗi, muko baɓe ari, inama yon ɓatta toon, ta salo ɓatta ɗon. So ɗum waɗi, yafsahillahu lakum, Allah yanyana yon. Wiyama en suju, imme, fan suju, imme. Yarfa illahu allazina, Allah ɓantana ɓen amanu gonɗi min ko moɗon, on darja. Yarfa illahu allazina amanu minkum. O andi aya on, ñande goo, kala mo goɓɓe inni ko ñande ɓa ahlul Badr. On andi ko marɓe teddungal kan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ñande goo ɓe ari kan Allah ɗo tawi, ala ka jooɗe, fof no jooɗa ha, man, ɓe ari ɓe dari. Laalo yamiri, woɓɓe immo, ɓe jooɗo. Naafiki ɓe woni ay bingol. Ɓe ɗumanno. Wayna ko to e ga. Allah tippini ayaje ɗen. Ha? Wan no woodi ga Allah sama kita goɗɗo immin goɗɗo, goɗɗo jooɗo. Kono noon sinnama, Allah ini sinnama jom puuse. Heƴon, ta salo. Ha. Ha. Ta immin goɗɗo, inna o aru jooɗo. Sina hara ka teddingol wonti ɓaawo ko ho joni so ari, immo. Ɗen laɗo suni moƴƴa ko ɓe dari kon te place ala. Ɓe yamiri, ɓe ɗa heɓa ko jooɗo. Ha? Allah noon cippini ayaji ɗen. O inni, "Ya ayyuhal lazina amanu." Holli ko amanu en kadi, yewtano ɗon. "Iza qila lakum", si wonama on tafassahu yanye fil majalisi ka jondeji, fafsahu yanye. Yafsahillahu lakum, yafsahillahu lakum, Allah yanyanay on. Wa iza qila la, si wiyama en suju imme, fansuju imme, yarfa illahu, Allah ɓantani allazina ɓe amanu goɗe min koye moɗon. Martaba. Wallazina utul ilma, ɓe okkaɓe gandal, darajatin, darajaji. Walla bima sey sey mbita, mala kullukum khabirun, mo humpiti. Wa aqidu alhamdulillahi rabbil alamin. Noon kadi ɗon aya ko immani hoore immi mawɗo jooɗi ɗon e na ella ka. Ko yami waɗi noon, haray ko moƴƴi waɗɗa. Non. Sa immani ko mawɗo, an kadi a hinanda Allah, Allah ne weltante ma. Goɗɗo kadi a immante an kadi. Jarama fota barka, haray min weltani ko moƴƴa, yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu kuuɗe moƴƴe ɗe ngaddi. Inchallah. Haray tigi tigi on weltanama, on jarnama, yo Allah o mallu, yo hisini. Allah, Allah. O faami ko on en janngude ko Allah. On gollitirgol. Barakallah. Barka, barka, on jarama, yo Allah o mallu, yo hisini. Haray min weltani ko musidɓe ɓen kadi ka yaasi, ɓe weltani toon fota. Allah jarama. Haray ɗon weltana, ɗon du'ana, ɗon jarna. Yo Allah o mallu, o hisina en. Allah. Inchallah. Barakallah. Inchallah. Non. Haray kala janngo Haray. waktu o bikku nan. Ko noon de. Janngo tan ne ɓaawo bikku. Ko noon de, joɓagol ngol bikko no moƴƴi. Alay soni. Ustaz. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on jarnama fota. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala o hisini. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray e weltondirani fota ko wakkilagol moƴƴa jannga, wakkilo faama, wakkilo kadi gollitira ko wonɗen e janngude kon. Haray ko ɗum ɗo woni ko moƴƴani en, ko ɗum kadi woni ko nafata en, ko ɗum ɗon kadi woni ko honno wonata sabu kadi moƴƴinanen nde ɗo ɓeygure meɗen. Du'ana ɗum jarna fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓ en en fof ko ɓuri moƴƴude e joddi. Haray en ɓeydike ɗo kadi moƴƴa e oɗo darsa, darsa on ka Qur'ana ɓeydi en moƴƴa. Darsa on kañum kadi ka tawhid ɓeydi en moƴƴa. Ko ɗum waɗi haray karama koɓɓen no andintina sowno o sowno. Haray neɗɗo on yo eto o jannga ɗe ɗo defte tawhid. O faama ɗee ɗoo defte tawhiid. So en ndaari wano karamokooɓe men ɓen, hiɓe ɗuuɗi ko ɓe jannata en ɗee ɗoo defte tawhiid, nde tawde ko si oo ɗoo tawhiid o faamaama, ko ɗon neɗɗo on ɓurata kelɗude, ko ɗon neɗɗo on ɓurata faamude. Kono faamugol tun defte goo fuɗɗora ɗen, acca defte tawhiid ɗen ɓaawo, ɗum ko ella moolanaaɗo moole. Ko ɗum addata kadi yo on tigi ɗuuɗu janngugol, hara o ɗuuɗataa gollitirgol. So tawii tawhiid on heɓike, o kelɗi, o semmbi, on tigi ɗuɗɗinay gollitirgol ngol. Fota fota o wakkilo e ɗum moƴƴa. Hara en tigi tigi on ko e wakkilo, janngen ɗee ɗoo defte tawhiid. Ɗe hino mari nafoore moolanaande. So on wattanii yila, on taway kelɗuɓe ɓen e tawhiid o, nafoore maɓɓe nden ino ɗuuɗi fota, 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 fota. Nafoore nden no tiiɗi. Ko ɓen kadi woni e ɓurde en nafude hannde, karamokooɓe me'en jogiiɓe tawhiid ɓen. Ko ɓen woni e ɓurde en nafude. Wattane yila e ɗum fota. Tawi weddito e oo ɗoo tawhiid. Ko honɗum no wi'etee ganndal tawhiid? Ko ganndal anndugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Amma si wi'aama ganndal fiqhu, haray ɗon ko ganndal anndugol ko honno Allah rewirtee. Ko ɗoo duwaɗen faamude moƴƴa. Si innaama kadi ganndal tajwiid, ɗon ko ganndal anndugol ko honno Alqur'aana on sellinirtee ka janngi. Ko ɗum waɗi ɗaa ko tawhiid, ɗaa ko tajwiid. No nanndi kono naa gootum. Ɗaa ko ganndal fiqhu. Ganndal fiqhu ngal, ngal haanaa ka welsindeede kanngal kadi. Ko ɗum waɗi ɗoo, ndee ɗaa deftere ko fiqhu sunna nden ɗoo wi'etee, nde nde arɗen janngude. Amma nde nde sakkitiɗen janngude naane, nden ɗon woni deftere nden Al Irshad ila Sahih I'tiqad. Haray ko deftere wallitotoonde fota no neɗɗo julɗo on faamira oo ɗoo tawhiid. Amma si ɗum ɗon feƴƴi, en janngi oo ɗoo tafsir Qur'an, haray oo ɗoo page gooto e nder Suratul Mujadala. Ɗoo fof no holla e wondema tigi tigi on, julɗo on no haani waɗde njuɓɓudi e organisation moƴƴo e fii janngugol makko ngol, e fii wondugol e yimɓe ɓen. Haray miɗen hatta waɗo, yo Allahu mannu e yo hisin en, wata yejjitu darsu Docteur Mouhamadou Wuri Bari on. Haray e darsuuji maɓɓe goo kadi, wano anndirɗen non, tigi tigi on, ko yo en faamu programme ji ɗin hino kelɗi, hino moƴƴi, inchallah. Haray miɗo wiya on, assalamu aleykum wa rahmatullah.